ɓen jagorɓe tati ɓeydinade sembeji mumen ɗakkana joni ko wiyete francinkoore ministre d'état ko général Sadio Camara kalfinaɗo ndenka Alhuseni Sanu joguiɗo faggudu kamen général Ismaïla Wague kalfinaɗo Bawrital. ɗen doole ɗe ɓe ɓeydina goni ɓe natti wonde e jimande hoorejo jagorɗe o kono ko hoorejo leydi ndi ɓe cimtanto golle maɓɓe nde waylitari noon e wi docteur Brahima Sidibé malinajo hertorɗo dawro ko ngam tan ɓeydodi yawnude golle laamu ngu waylare wonde teskandi ko hoorejo jagorɗe o général Abdoulaye Maïga ustonama teddendi ko kanko rondino kadi golle jagorgal kalfinigal wertago leydi ndi kamen mbawkaji lesɗinaɗi joni ɗum wattama e juuɗe général de brigade Issa Ousmane Coulibaly on ko kesso ɗon e wi docteur Brahima Sidibé ma wallu hoorejo jagorɗe o ɓeydade huɓinade golle mum ɗe ko wona ɗum ko Yaya Gologo lomtima Bakary Traoré e hoore jagorgal mahtogol leydi ndi Ibrahima Samake lomtima Daniel Semewo Kelema to jagorgal ndema nde tawno waylare waɗi to jagorgal uyki e diƴƴi ha cemoko Traoré lomti toon Boubacar Diané yande docteur Brahima Sidibé ɗum ko ngam caɗele ngakkende courant e nder Mali ɗe ene usto ha tengti oɗo saaha mbo leru sumay na mbiyen korko fandi waylare noon ala e ko heddi ko équipe gouvernement o